bara anda liggéey kiisto moƴƴaane debbo liggéey kiisto mo waɗatno yeeso ko wona ɗum ni haɗi mo dañji ɓinngel an noon jimi ko mbatta hakkille e hoore ma ko jalika jamno ko an horma jaɓ ɗum daro haa tiiɗa dadoɗa haa tiiɗa gandinamo oɗo galle no foti ni debbo desaɗo wawa ɗum jogade kañum tan hande boom hay debbo goto natti wadde ménage Leila wonkoye walludema en tan goto ça ne suffit pas en tan goto liggéey ma gurna hen Leila miirama nen ɗon yumma e bamma nen ɗon toi aussi yow kata o Leila wonkoye walludema accumo liggoɗo accumo o ara ɗo o liggoɗo watta liggidade mani an mbiɗa Djibril ko sehli ma an Djibril ni tehrinma ana tehran ɗum noon sa ɗum waɗino noon Djibril kala ko naati ko ganduɗa ɗum fewani amma ɗum fewniti tali ka an artirta hakkille ma mbeɗa ha joni a yurmo Djibril ala to yurmini a foti ƴettude hakkille ma mbasa yurmadema kanko yurmi mama an nde o yaltintuma galle nde o yurmi mama ko ɗum tagi mbimami kamɓe ɗiɗi ɓe fof noɓe mbayi fof ko goto fof wallata goɗɗo o oto yurmode mi yiiɗa jooɗade ɗo mbiyaɗa yurmo Djibril Mimi aduna, como nyalwa wi fof oduna.